أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musidɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe Lislaam, ɓaawo en yettude Allah, du'anoo mo, jarna mo, sanna mo e dow neemaaji ko o neemini en. Musidɗo mooɗon Abdallah Diallo Bruxelles naati hannde ka ñalorma hun amen ɗo leer Bruxelles, ka alluwal meɗen suumayee ɗo, fii salmingol ɗon, jarna on, weltanoo on. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e maaki, "Ana wa kafilul yatimi ka hatayni fil janna." Min e kala on dankiiɗo alyatiima, ko nii min woniroyta ka nder aljanna. No ɗi golli ɗo ɗiɗi ɓurdiri ɗo ni, ko nii placeji maɓɓe ɗin ɓurdiroyta. Musidɓe julɓe tedduɓe, min huɗii faabo e mooɗon fii yon danko ɓe alyatiimaaɓe Kindiya. On nootike faabo ngon. Yo Allah tawnoy on e ɓen adeteeɓe noddoyeede naatoygol aljanna ko aldaa e hasiboore. On nootike noddaandu Allah. Yo Allah noddoy on, o naadoy on aljannatul firdawsil a'la. Musidɓe julɓe tedduɓe, ko wondude e welo welo ɓernde, ɓuuɓo giite, ɓuuɓol gite. Wallahi, mi woni e waɗde nde yewtere ɗo. Mi humpondiri e kipanɓe en ton ɓen. Haray tigi tigi on ko teddungal e mooɗon. Ko yowondiri e kaaro kon. Alhamdu wa shukru lillahi. Nden lowre ɗon nde feƴƴaama timmi. Ko yowondiri kon hannde kadi e plomberie, kala ko fii ndiyan on, ko teddungal e mooɗon, on timminii ɗum ɗon kadi, on timminanii hoore mooɗon. Ko yowondiri kadi e courant on kon kadi, fii jalbingol ngol, on ɗon kadi Allah waɗi on sabu waawi timmude. Yo Allah on jalbinan on qaburuuji mooɗon ɗin, ya rabbal alamin. Nafakaaji, wallahi ɗum kadi hino yahude, neemaaji heɓike ko fayɓe ɓe ñaama, ko ɓe waawata waawude hoorirgol wonande hewtuɓe ka hoora. Nafakaaji heɓike, kono ɗon anndi ɗum ɗon hinaa ko gasata. Hannde nii ko waawɗen luttirgol ton, musidɓe julɓe tedduɓe, selon information ji ko mi hendi kon, ko fii pentirgol hannde kadi, fii logement ji fayɓe ɓen. Emba on jaaraama, emba on weltanaama, emba on jarnaama, emba on sannaama. Mi toriki Allah, yo Allah weltano on ɓuri ko min weltani on. Mi toriki Allah, ko alyatiimaaɓe danki ɗon, yo Allah dandu ɓiɓɓe mon wonde alyatiima. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, on nootike noddaandu Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Mi toriki Allah, yo Nelaaɗo tefanoy on yawmal qiyama. Kala waɗɗo ɗo mbuuɗu, ma waɗɗo du'a, ma adduɗo feere, ma kipuɗo, ma dankiiɗo, wata Allah yoɓiron ɗum ɗo si wonaa naatugol aljanna firdawsil a'la. Ko alyatiimaaɓe woni ko danki ɗon. Yo Allah dandu ɓiɓɓe mon wonde alyatiima. Adduɓe feere, lerɗinɓe, mo bee no addiri feere haa ɗum ɗo waawi hewtude ka hewti ɗo hannde. Yo Allah yoɓu on ko ɓuri moƴƴude e njoddi. Waɗa ndin njoddi ɗon kadi hara ko naatal aljanna, ko aldaa e hasiboore, ko aldaa woo e lette. Yo Allah tawnoy on e 70,000 naatoyayɓe aljanna ko alaa hasiboore. Toriki Allah, yo Allah ɓeydu waɗde barki e leñol ngol, ɓeyda waɗugol barkiiji e mooɗon. Ɓe alyatiimaaɓe ɗo, yo Allah timminan ɓe hunjagol Qur'an non. Yo Allah waɗu ɓe kadi wallitortooɓe, wallitorteeɓe ka diina e ka dawla. Mi toriki Allah, yo Allah waɗu ɓiɓɓe mon ɓen hunjiiɓe Qur'an, waɗa ɓe hunjiiɓe sunna, waɗa ɓe ɗoftiiɓe neene e baaba. Mi toriki Allah, kala tawayɗo no jogii jam e ɓuttu ka ɓeynguure mum, yo Allah duuminan mo. Kala jogiiɗo annde e sohola, yo Allah ittan mo. Ɓe ɓiɓɓe mum feewi ɓen, yo Allah tabintin ɓe. Kala mo ɓiɗɗo mum ɓoyli, ko Allah woni fewnoowo, yo Allah on fewnan mo. Wonɓe ka dewle, yo Allah ɓuttinan ɓe. Ɓe alaa dewle ɓen, worɓe e rewɓe, yo Allah okkor ɓe dewle, hara ko wonduɗe nafa e barki. Ɓe mawɓe mum faatii ɓen, yo Allah on yaafo ɓe. Luttude ɓe e ɓawɓe mum ɓen, yo Allah ɓoynin ɓe haa waawa so tawi luttay. Mi toriki Allah marɓe zurriya ɓen fof, yo Allah wurnan ɓe waɗa barki. Ɓe jogaaki ɓen kadi, yo Allah okkor ɓe ko wuuri waɗa barki. On dankike alyatiima, yo Allah danko on. On teddini alyatiima, yo Allah on teddini on. On fittani alyatiima gonɗi, yo Allah dandu on gonɗi. On holtini alyatiima, yo Allah holtinoy on ka aljanna. On ñammini alyatiima, yo Allah dandu on heege. On yarni alyatiima, yo Allah dandu on ɗonka. on surri alyatima, yo Allah on surru on. O finansi fii no alyatima janngira, yo Allah waɗu ɓiɓɓe mon ɓen hunjiiɓe Qur'aana e Sunna. On dankike ɓe, wata Allah senndu on e dankat aduna e laakara. On ñamminii ɓe, wata Allah senndu on neema e aduna e laakara. Mi torike Allah, ko mawɓe maakata ɗum. Allah wata on ƴettu lanna. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala, ko nootaandu Allah, nootaandu Nelaaɗo, woni ko nooti ɗum. Ƴettuɗon jawle mooɗon laaɓuɗe, finansuɗon fii ɓe alyatimaaɓe Kindiya. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗu barke e mooɗon, waɗa barke e ɓeynguureeji mooɗon, waɗa barke e jawle mooɗon. Wonaa min waɗan ɗum, wonaa Ustaaz Abdallah, wonaa Cheikh Rasidi, wonaa Cheikh Bayillo, wonaa Cheikh hay e huunde. Ko waɗan ɗum ko ibtigha'a mardatillah, ko ɗaɓɓugol yarluyee Allah, ibtigha'a wajhillah, ɗaɓɓugol yarluyee Allah e yi'oygol jaati Allah yawmal qiyama. Yo Allah holloy on Allah ka aljanna makko ɓurɗo toowude, ñande tawata jawdi nafata, ɓiɗɗo nafata, si wonaa on arɗo ka Allah e ɓernde hisunde e sirku. Ko welo welo, welo welo, welo welo, musiɓɓe julɓe tedduɓe, mi torike Allah subhanahu wa ta'ala on, yo Allah yoɓu on ko ɓuri moƴƴude e njoddi. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e maaki, wo si goɗɗo waɗanii ma goɗɗum, ko yaa eto haa kadi yoɓitaa mo. Sa waawataa mo yoɓitude, ko yaa du'ano mo haa o annda pellet a weltike. Jooni non du'a alaa ka feƴƴi, wi'ugol yo Allah yoɓu on ko ɓuri moƴƴude e njoddi. Ko ɓuri moƴƴude e njoddi ɗin fof ko maygol naata aljanna, o hokka on kadi Firdawsil Aala. Min weltike, min weltanike on, min weltike, min weltanike on. Yo Allah weltano on ɓuri ko min weltani on. Innahu waliyyu zalika wal qadiru alayh. On ñammini, alaa hannde ka feƴƴoo ɗo. Alluwal suumayee meɗen ngal ko ɗo woni e haaɗude. Haray en janngo, si tawi jon janngo jaɓi, ko wonnoo ka ɓaawo caméra on mooɗon ɗo, ka page meɗen Laawol Kisal ɗo, ko musiɗɗo mooɗon Abdallah Diallo, hu'unooɗo faabo yo on wallito, on wallitike. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.